Toujours égale à elle-même. Nyangel dimel. Kuchu da kala yenata. Mais un petit bis quand même. Hey. Alang ko liman. Ya opam mi deja. Abda ko woni problème ma. Anden fulle ma e fayde mo jerno ma baranda incarno to woni. Ko dum jidda andude. Ah Abda. Tempo ay ko dogna ni jullari saka batki dadi c'est Abda Diop el capo capable de tout faire bimi ya won matam rose dum don ha jam ala hen kala ko jimmi wadde aduna mi wadat Zara ala do. Tella nga sonde. Zara, est-ce que o yaha ni jere ou bien o yaha so de tissu wala de ñotol mako c'est possible aussi. Zara fini ko 7 heures. Yalti suru mi. Mi yimo nyanti. O yalti o waynaki. Te Zara hay so tawi hanno ko boutique. O wayno lokam am wiye mo ya. Wiye mo jolo o jolo. Yezalu. Jole happy. Jole ahira. Non, ça veut dire que tu l'aimes fort. Ça y est, oui, il faut que tu aies ou bien il y a des choses de quelque chose, ça n'a qui rebeta. Et oui, il m'a dit que tu as d'attaque au tal peut-être à n'importe what que tu déranges et de l'humain et tout ça. Donc c'est ça. Tu peux le candidat. Tu es toujours ici. Famille. Ka jom suudam ko dum keddotoda. Wadde an so tawi hakkille ma o ka bada dum perde to gonnoda to Gabon
kalna kam ana do jodi ala tampini kam a ñamminani kam a yarnani kam ko l'islam haali ko debbo sa ñamminandima yarnandima oppi ɗum plus de 1 an dawgal ngal foti ko ittede ɗon tan l'islam heɗe min mi parani oto kuppam ɗon tan l'islam taƴi dawgal men a part ça ñaguimami dande mbaɗa ñagoma nodda kam mbiya kam ya galle bammami nodduma nodda kam banmi mendiɗo téléphone o mbiɗa kam mi hokkimo dande makko ko bisno jooɗi babam no jooɗi aɗa jooɗi ɗa haala kam so tawi ka ala hakkille kalna kam mais kon jiɗɗa wiide ko téléphone ene taƴe dewgal wona mo minema tu es ma femme et tu resteras toujours ma femme mataw ko mataw won dewle poɗɗe bonde e won dewle ɗe potani bonde ko ɗum mbiyata hakkude men gasi aɗen ko mbiyatmami ya oppam ne me dérange plus Abda te gila mbeɗe jala noon sinon hay dara a wawana kam hay dara goppa kama ko ɗum mbiyatnomami. Notre prochain rendez-vous sera au tribunal. Vous avez affaire avec El Capo. Est-ce que vous devez dire non? Ça c'est clair. Allez, j'avoue, excuse. Non, wona ɗum hay ina wayto hay wonko sohlunan ma sin plus o biya wawi wonde finde mo suba ko law e yaltude suudu ndu sans waynade tawde ko surprise o yinma waɗande non peut-être ça veut dire quelque ɗum de c'est possible aussi en tout cas mi haalanma hunde tiiɗo tumna gueɗe makko no nippiti trop ande ko mbaɗa andi kala ko muusi kam e haalande. Ça c'est clair. Mais t'inquiète pas sur ça. Mais là-bas, il y a quelque chose et qui marche ou bien petit, peut-être. T'inquiète pas, Nene. Tu as dû dire que le milieu il faut exactement. Ada tampi na wala mana. Café Nene. Mi fermo ora. Mi fermo ancora. Torna ancora. Awaya, comme café maoundo. Muy bien. Ya fermo. Cerno. Mariam. Ada seli. Mbaɗa tampere. Jam tan. Jam tan alhamdulillah. No galle waɗi? Mawɗum haɓe jam. No sukaɓe? Haɓe jam haɓe celli. Alhamdulillah. Jam tan. Jam tan kay. E Cerno. Allah jarama. Alhamdulillah. Ay gila ngarmi ɗo ñande. Ko hokkunoɗa kam ko. Machallah. Ay joom gallam. Omo jooɗo une semaine. Ɗota kam téléphone. Mi anda ko woni. Kono joni ñalamo mo noddo laabi sappo walla laabi 5. Nogas fay. Ha? Laabi nogas. Ɗo a jotta ko journée o nodduma e ñalawma o laabi nogas. Min lekkam jaɓani taw. Hakkille makko guddin nannumama e nder hakkille o. À tout moment ko sukaɓe ɓe ko tout moment hakkille makko koye an tan wona. Wonde Cerno. Kadi ɓuri ko wari garmi ɗo kadi hande. Wallam kadi hokka kam goddum. To ngomino ɓuura tampide. Eyyi. Hay so ɓuura yaha mi yiyata. Eyyi. Tampide. Ɓooye ladde. 5. Mo duuɓi 5. Omone ladde. E debbo dañɗo sukaɓe. Te kadi wiira wadde ko boni. ala Ay ɗum moƴƴani. ala moƴƴani no harmi Wallam ɓuura tampide. no harmi Tampi no feewi. so Allah jaɓi ko tottanmami ko ɗo sa waɗi no mirmami ni ma yawmo ɗo yiide de. C'est quoi ces fuites? Nana Mélissier, non pas pour Holo. Combien de mal? Partage, ni trace. Mais Haloum, bien sûr. Allez, continuez là. Holo, Kumbis. Kumbis dépend de ce qui? Qu'on a moi. Kumbis. Holo, Kumbis.
famille no feewi. Mais ne vous inquiétez pas. Donc andakam mi sikuɗa ɗen ni somi wima kumbis a wiyanimi kumbis holto to ummi to fayi. Tempo, j'ai toujours l'habitude de le dire. Tempo. Kumbis, une famille. Vous savez, Kumbis m'en connaît. Kumbis andino hakkuname. Ma yawmo ɗo yiide nda aɗani kadi joom galle ma wona caggal leydi duuɓi joyi aɗa muña wallahi mi muñi a felli jihadde a wiyete ko felli jihadi wallahi felli jihadi wallah mi hen won noon ko mbaɗonnomami préparé a nani mi yiɗi noon sa ari ɗo sa haali tan mi tottuma lootoɗa way ɗum ɗon fof ko hen so Allah lamɗo jaɓi sam pari hen de so nde yontere ma nan hen Mariatu hoɓu cuuray uddudaman ɓennu caggalam sam wallah mi hen Ibrahima adnam butel pompe ɗono hippone verto baɗɗo hippone verto ye balla mi gay wona toon ma few law baɗɗa eyyi ko aɗa wawi yaade faw attaya noon faw attaya non ko ñu ɗon attaya ko eyyi ayde hende min guura ay Mariata min noon sino salon ɗo lootoɗa hande mbiɗa heɓi seeɗa ɗum tan kono sowona ɗum kadi mom lootoɗo aɗa andi ko tahi mbaɗa yiiɗa yimɓe no lootoɗo leɗɗe maɓɓe nga oɗon mbiɗ waɗi négligé no mbirmami noon waɗir noon looto ɗum a yuppata siwo balɗe tati lottoɗa hen eyyi a yuppata siwo mbaɗa e siwo ndiyam a heddate butel o nata e karotte D'accord. Et en plus, il est au courant que mes amis. Désormais, Je termine. je vous en prie. Un jour, elle a pris la peine de prendre son téléphone et de m'appeler pour m'intimider de nouveau, pour se dire quelque chose comme ça. Mais je lui ai dit non. Donc, ça va dire trace. Mais on y va. Bref, Kumbis, son nom tu l'as raccrochonné. Kumbis, numéro inconnu. Peu importe, les inconnus, tu les réponds pas. Yardan et Lidéo. Le message est clair, mais c'est qui a famille. Pas de Kumbis. Peu importe, tu réponds pas aux inconnus. Kouloum Kamel, dès le début. Dès le début, Kouloum Kamel. J'espère que tu as bien compris. Parfait. Ma Zahra Aïssa ala ɗum mo yillaki e nder galle he mi yeehi caggal pisine to mi yeehi hedde geeƴi o mi taari mi cuuɗi fof mi yiyanima. c'est vrai ça va allez-y bébé oui ko wayata ko woni non mi woyani kitam ɗe musata joni a suuɗotomi non mi suudaki ma Aïssa kitam nde wari musita ɓaɗen ko yettuɗo e ɓooyo mbiɗa andi ɓernde ma welani
peut-être que ɗum taki a wawa haaldude yam pour l'instant. Non, waɗa haydara Aïssa. Mi suttama haydara. Yara wonko yara wonma? Yara aɗa waɗani kam haydara. Yasin ko mo noddu téléphone? Non, haydara mo sani kam. Haydara wona haydara. Ɓiɓam ko ɗum ɗo tan hendudu ma to. Bébé, je sais qu'il y a quelque chose. Non, rien. Mais miɗa andi instant o a wawa haalde. Mini ara mi yaha ha ɓooya hakkille ma deejo. Après mi ara yewtina nan. Yar ndiyam s'il te plaît. Ok, merci. Ya andu noon ala ko ɓurata mi welde gona e jam. Sabu min jamma woni jama. Kalidou Yuma inno hannde jewtiden par ce que yimɓe so kaldani gonga tan ayndi kalda fenani wona ko jam kam ko jam kay acca certes mi waɗi erreur kono tabi mi waɗani erreur par ce que ayno jahami nde mi haalnima mi wima téléphone am koko saami aéroport e mi yettima noon ala fof no wani pour mi heɓa numéro ma mais mi ala change kay mi arti ay giranina hande galle mon ɗo gonmi ay galle men so mbi an kam wadda yewnani min kono ayi ɗo ren gonmi kadi mi ari kadi mi tawi ɗo aɗa wonde oɗo Kalisa kadi min noon mi yiɗma andinde konno yam hanki heccanki ko hande ɓuuri ɗo wonde tawi tan ko gonga kayidu mbiɗa yiɗma nani kalɗa ko no feewi mais il faut woda ko ganduɗa rande caggal ma ko jaaɗa ko kewi ɗo ko ni heewi te en kaldani téléphone c'est vrai en jiɗodiroyno walla ha joni mom eɗen jiɗodiri mais wonko kewi ɗo ko ganduɗa il faut mi haalanma paama woni hakkude men Kalisa min ɓoydi presque joni min mbaɗa 8 mois te ala fof ko muñananimi yeehi ha famille on fof gandimo par ce que mi wori ɗo ko weeli ko kanko jeeyanmi mi wori ɗo ko metti ko Kalista jeeyanmi surtout noon nde gonmi ko metti ko par ce que neɗɗo hade ma andude jiɗɗoma tan gona e mette te o jooɗimo muñi ɗum te wona jewda mo yiɗi wona basal mo yiɗi o yidiri kam tan ko saabi Allah wan kam ko gollata an kam to kaɓɓanɗa paɗe min de kom jego yange jooɗo hande noon a wawa yaade guilam jooɗo tardinami tan hi jooɗo woni kay hande noon a wawa yaade yange hande min e hooram jogui yange mawge ay to jahanoɗa to nodduɓe guila e law mbiyaɓe a wawa ar ala wawata wa ala hande ko ɗon ñalde tan mbiɗa sohluma ko woni kadi hol bone kadi am hay bone goto ko cammo am nata miñam jinmi kon jeeƴa keɗoɗa kam keɗoroɗa kam dokka kam nofuma ndu moƴƴuru ndune kay jinmi aɗen ko jinmi ko noddana kam yaro noddamo ara ɗo aɗa yiiɗi ko kalantumami ko i ko woni ko noddan mi yaro ko mbiyan mi yaro noddanam yaro mbiɗa jogui mum haaju jinmi ko noddamo téléphone sa noddimo téléphone kalnamo affaire joom galle Zara o aɗa andi min mi wawa haalandemo saabu min somi haalnimo o yira ɗum ko yiyande wonde i ko ɗe guite goni dede mi yiɗa nadde ko mbatta ko haade mbawmi tikkandemi aɗa ko ñinmi haalandema e an ka nafiki ko sahaji ko holko mbaɗen mi sakara naata hen wallude mawne holko boni hen noddamo téléphone o ara ɗo mbawa haalandemo ɗum kaldiramo gotel par gotel o faama ɗum holko boni hen sakar wiya mi yiɗa nadde ko mbatta ko elle mbaɗami koko boni eyi mamin ka mawno mi yiɗa tikkana kam wonnam ɗo numéro makko i a ala numéro makko mboɗo joguinomi change téléphone e mi jiri ka jontaɗo yontere fof ka change téléphone janggani noddumo téléphone o ara ɗo so ari ɗo kalnamo taw ko onon tan ɗiɗo ɗum kay bonani certes des fois jikko gonɗo e ma o kanko tan jeeyanmi e Kalisa oto saaha mi ƴewanmo ko an tan jeeyanmi kono wonto ganduɗa so relation yettima toon hanti ko dewgal tan miijete kono wona ruttade caggal te hande sa ari mi woppi Kalista mi jamfima
te sa ƴeewi kalista ganda o wona nawrelirteɗo omo meti ƴiƴam wadde komi ñaaguiɗomo tan ni no mbaɗuɗen downumi tan mi ala e resde mo mi rokkuma suudu. joni min ka jiiɗo accudem mbaɗa ham trompé kaaliɗo. wona trompé. si wona trompé a haali nane ko an waɗi erreur min mi waɗani erreur sinno nene janoɗa Maroc ni eɗen jokkodirno hande kalista so ari dañcaɗo o place affaire o noon hanti natti wonde hakkille walla haala kono ko ɓernde te ɓerdam nde wonko wi goɗɗum te cikkumi a faami ko jinmami haalande ko. yumma wiɗa gonaɗo aɗa waɗa triste. yumma ka waɗa triste ni fam ko kalan mami ko rek goppira noon nani annene ma aloroke moƴƴo inchallah wona. ok no problem. ok allo Zara cikkanam ko ƴettata he wona jamma wona ñalawma je peux t'appeler à tout moment ko waɗi mi lelaki tawa donc j'ai envie de t'appeler je t'appelle hein oui parce que ha joni ka joom suudama donc si j'ai envie de t'appeler je t'appelle voilà non heromi en plus ay Kumbis wimo somo yiɗi jam qu'elle ne m'appelle plus. Elle a essayé une fois ça passe mais 2 fois ça casse. On a conseillé ma hokkam jam. Comment? Police. Non, il y a ça, il dit, bon, je te donne même le transport, hein, il y a la police, ça va là. Non, écoute. Bira, il y a la police. Il y a le tribunal directement, tu vois le procureur, et on continue là-bas le jeu. Ok. Écoute. Bira, mais va te faire cuire un œuf.